Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene waɗi kadi en garti e windande men hande. Eɗen gandi en jangino ba e siñiije e mimarak. En jangi allif e lam e ha saqiru ɗo gaccirno ɗon. Mbino noon jangde nde saɗani ko teskuye saɗi hen an jango ko magaya teskotoɗo. Teskuyo wallanma e kala ko mbatta. Teskuyo o wallanma e dendagal ko mbatta, sabu ala harfere nde a jangano, heddi ko aɗa holle holno bindirta, sabu ko alkule ɗe bindirta ko bindata ko. Mi winoma kadi kanƴe fof so ɗe ndendi ko ɗe 28 harfere, ala hen nde a jangadi, heddi ko aɗa holle holno mbatta saɗa winda, holno mbatta so aɗa winda. Ɗum wonɗa e hollede joni. Sa faye windude holno bindirta, kadi jangde nde mbasen heñade, jaren jam jam, kala ko janguɗen hen famɗi hen, heewi hen, taw ene yaade ɗiggude. Bisimillah, naten jangde. Gadden alluwal men nani, gadden bindol, garen ɗo, gadden kuɗol, yetten ɓalejo. Bisimillah. Joni sen gari eɗen gandi kam en jangino ba wona, eɗen gandi kam en jangino sinara oɗo, eɗen gandi kam en jangino mimarak, eɗen gandi kam en jangi allif, en jangi lamara e ha saqiru. Ay ɗeɗo jeegom ko karfeje kanƴe mbaɗɗa ɗo cañƴa, mbaɗɗa ni, ay mbaɗɗa ni, ay ba o nani, garɗa ha ɗo ay siñiɗo nan ɗon, garɗa ha sara mim ɗo ay mimrak nani, ɗo woni allif o nan ɗo. Ay ɗo ko laamu ɗiɗi mbaɗa ko laam, gaɗɗo laam goɗɗo woni lam ay ha saqiru nanga, ay tollodiri wadde mbaɗa ndani yenne ko ɗo oɗo e oɗo ndendi woni ba. Ayde ko oɗo woni siñiji ɗi, ayde ko oɗo woni mimara ko, ay munayi, ko oɗo woni allifo o moni, oɗo laam noon kanko ji ɗiɗɗi wiya lam, ko oɗo woni ha saqiro gasi. Ɗum ɗo joni ala ko woni ɗo ka jangaɗo. Joni sa wiyama ya windu ɗum, mbaɗa ni yenne, ay mbaɗa ni, mbiya ni, mbaɗa ni. Ay kasi a windi bismillahi, ala ko woni hen ka jangani, woni hen ko bajorɗo, a jangi bajorɗo, woni hen ko sinara woni siñiije gotum, woni hen ko mimarak, a jangi mimarak, woni hen ko allif, woni hen ko lam e ha saqiru. Ko ɗeɗo karfeji ndindinɗa bindirɗa ɗum bismillahi. Wadde hankadi kalɗo jimi bismillahi majjirta kam, deftere nde e hewde mi jangi hen kam bismillahi kam, wadde kala harfere kañum jogiti karfe goɗɗe ɗe.
ay oɗo baa goto mo jiɗa ɗo dendangal ko wiyete ba e qur'ana ko oɗo baa goto woni toon. ay oɗo siñije e sinara en fof so rindi ko oɗo goto mbawata ɓen fof mbawaɓe. ay oɗo mimarak goto mbawɗa hankadi kala mimarak a wawi. oɗo allif goto jangata mbawa kala allif a andi. oɗo laam goto jangata mbawa hankadi a andi laamen, laamaren, laam allif en, laam colal en fof koye laam he woni. wona ɗo woni ha saqiru a hollanoma ha saqiru e ta saqiru e ha mawɗo ko ɗo woni. kasi ɗo joni so ɗiggi hankadi jangdema yaawi atinani. jangdema yaawi atinani te koye woni koye hewani ba siñije mimarak allif laam ha saqiru mbaɗani momta mbiya ba mi anda kala ko jimino wayni ko ba wiyete waɗani ɗum wiyete siñije ɗum ɗo wiyete mimarak. ay mi faye less mimarak ay ba siñije mimarak. mi anda gonmi koye rewde Allah so mi wi ba o mi faando hen rewirde Allah dendangal ko wiyete ba. kala baaɗo wawi wonde aduna he tawnama e oɗo ba mbiya oɗo siñije dendangal ko jangete e siñije tawnama ɗo henne. oɗo mimarak dendangal min mbawɗo wonde tawnama ɗo. wadde ko batan e siñije e mimarak. so ɗiggi noon garana ɗo allif ganda kala allif ko oɗo dari darde maɓɓe. laam oɗo goto woni toon gadduɗa laam goɗɗo ɗum woni mbiya laam e laam mbiya laam ay laam ko laam e laam ndendinɗa saabu hollanam so adima ko laam hakkunde bindol ko laam ɗum woni mbiya laam a wiyama ha mawɗo so wattidima e bindol wiyete ko ha saqiru wadde ko ɗo mbiɗamo ha saqiru gasi. wadde ba siñije mimarak allif laam ha saqiru mbaɗandani yen ko ɗo wiyete ba ko ɗo wiyete siñije ko ɗo wiyete mimarak ko ɗo wiyete allif ɗo ko laam ɗiɗi mbiya laam ɗo woni ha saqiru gasi. winderdema hewani a jangi hen karfeje 6 e nder bismillahi a faami. ɗum ɗo joni sa wawi ɗum tan jangdema yaawi. kono sa anda noon gonta koye wiide ko janganmi ko de ɗum ɗo de janganoma jangitama ko a famani tan ko jangunoɗa ko tan jangitteɗa. a wottinoma kay wona wottinoma harɗon wona haccirtonoma harɗon ko sabini waɗa haccirtoɗa wotto hirto ko jangde way noon ko janguɗa ko. sa joni neɗɗo janguɗa kaamil o ha timma kadi ɓamta kadi kaamil goɗɗo mbaɗa kaamil goɗɗo timmano aɗa wirde lazim astahfirullah ɓeɗa goto yontano astahfirullah goto yoni sadul fati aɗa waɗa ha heewa goɗɗum anda mbiya ba siñije mimarak allif laam ha saqiru. mi anda noon kala ko wayni hankadi ko ba wiyete. mi anda kala ko wayni hankadi ene wiye siñije. mi anda kala ko wayni hankadi ene wiye mimarak. kala ko wayni ene wiye allif ko wayni ene wiye laam ha saqiru. ɗum ɗo jangunɗa wana joni noon a reftima gayni gara noon jokka kadi goɗɗum.
hande non jangata ko ɗum ɗo ay alif ay lam arti ara oɗo ay ha tongu ay mimun hakkunde ay ɗo alif ko jow ay dow woni nunra gasi ɗo kaɗɗa hande ganda no arrahmani windirte ala ko woni ɗo ka jangano holno ganita ɗum alif oɗo alif a janginamo e nder inde allahu he oɗo lam a janginomo e nder allahu he wadde a faami hande ko oɗo ara tan janguɗa hande e oɗo ha tongu janguɗa hande ay a wiyamo ha tongu piccuɗo e ha tongu so adima ɗum jangunoɗa ha tongu so adima ha cewɗo hakkunde ay wadde a jangino mimarak a wiyama so woni hakkunde ko min wiyete wadde o mon ɗon alif o arti kanko woni dow wiya alif jowiɗo alif o arti ɗo allahu ɗo rewi hen ko nunarak ɗum ɗo ɓeydi hen wadde sa faami ɗo henne ngara jangen mbaɗani hande somi namda ko jangumi mbiyami jangumi ko ara jangumi ko ha tongu jangumi ko nunarak ari ardi ko heddi ko fof janganoma e nder ba siñiɗe mimarak alif lam ha saqiru wadde waɗani mi serda ɗo mi addo ɗum ɗo mi anda ara so adima so woni hakkunde so woni sara so woni kañum ɓolo waylatako ara waylaki kono mi anda noon ha tongu ko so adima ko ni windirte so woni hakkunde bindol ko ni windirte wonta ha cewɗo a jangino ha mawɗo ɗo ko ha cewɗo wiyete ha tongu so woni arwande bindol so woni hakkunde wiyete ko ha cewɗo ay ɗo ko ha cewɗo woni ɗo mbiya piccuɗo kanko ɓolo o wiyete ko ha tongu piccuɗo wadde a faami hen wuton ko ha tongu e ha cewɗo gasi so adima ko ha tongu sara bindol mbiya ha tongu piccuɗo hakkunde bindol ko ha cewɗo sara bindol ko ha cewɗo mbiya piccuɗo wadde a faami wuton ko ha tongu e ha cewɗo ɗone so adima ko juburna mbiyata hakkunde bindol ko juburna mbiyata ay juburna kono so woni sara bindol mbiya nunarak alamu wonta hay goto nunarak ay wadde a faami wodi ko juburna tan e nunarak so adima e hakkunde inde ko wotere ko juburna so woni sara bindol walla alamu wondi hay goto ene wiye nunarak ayde wadde ko hen pamɗa ko janguɗa ko ay alif ay lam ay ara o nani ay ha tongu o nani ay mim o nani ay alif joyiɗo nani ɗo ko cakkitiɗo nunarak ay nunarak kasi ni foti ko jangata ko ɗo ko teskuye muɗum wonɗo hankadi ganda holno arrahmani windirte ganda ne mbiɗa baande siñi miwarak nde alif lala ha saqiru nde
andude garti e nder alif laamo e alif jowiɗo ɓeɗo fof garti e nder to jangunɗa to wadde ɗo nde ɗo windande a dañi hen alif e lam e mim alif jowiɗo ɗeɗo karfe fof nanto jangunɗa to hande ko ara ha tongu nunarak tan ɓeydi hen wadde ɗo kadi tati keɓɗa ɗo ara ha tongu nunarak ɗum ɓeydi hen innira arrahmani mbatta ko alif gadda lam gadda ara gadda ha tongu gadda mim gadda alif jowiɗo gadda nunarak keɓa arrahmani on paami ɗon ndeke noon mbaɗindani yenne hankadi ndeninen mbiyen ko ɗum ɗo woni ba siñiije mimarak alif ay lam ay ha saqiru ay alif ay lam ay ara ay ha tongu ay mim ay alif jowiɗo nunarak ɗo kanmi mi wasa yaltude ɗo somi namdama no foti karfeje goni hen mi wi'a woni hen de ko ba ay woni hen ko ba woni hen ko siñiije woni sinarawo woni hen ko mimarak woni hen de ko alif woni hen de ko lam woni hen de ko ha saqiru ay woni hen de ko ara woni hen de ko ha tongu piccuɗo woni hen de ko nunarak gasi ko ɗeɗo karfeje tan jangumi hen nden noon ene wayno mi heɓi ɗo joni nde jangumi bismi nde ko tati kemnomi nani ɗo woni bismi o nde jangumi allahu o ko tati kemnomi arrahmani tati kemmi ay waddi mi heɓi jeenayi hakkunde tan bismillahir rahmanir rahim ay arrahim aran tawde arrahim so ari tan mayi ko allif o tan arata hen e laamo e ara o e ha tongu o jubriya goto ɓetto hen jubriya goto ɓetto e arrahmani he arrahman so ari tan e arrahimi nandi gittata tan ko alif jowiɗo e nunara ko lomba hakkude ha tongu mim ɗo jubriya tan gasi keɓa arrahim wonayi ndeke jangde hoto hebbin haqqille ma o e miijadi ɗum ɗo heewi famotako ene faamo ɗum ɗo tan jangunoɗa ko ha tan kolleɗa no windirta ha kolɗa saɗa winda ɗum no windirte wadde han kadi a andi ba a andi siñiije a andi mimarak a andi alif a andi lam a andi ha saqiru a andi alif a andi lam a andi ara a andi ha tongu a andi mim alif jowiɗo nunata gasi ɗo kaɗɗa ka heddo kadi arrahimi o wona bange ko para karfe jangirton no janguɗen bismi o ba siñiije mimarak tati goni hen woni ba jorɗo sinara o mimarak no janguɗa allahu nde alif o e lam ha saqiro woni tan ko alif e lamara o ha saqiro ɗum woni nder allahu he hande ko arrahmani janguɗa ala ko ɓeydi hen so wona ara e ha tongu nunarak wadde sawi alif lam ene nder alif e allahu he ara o ɓeydi e ha tongu ay ɓeydi ngam takkodiri ara ha tongu takkodiri mimo a jangini mimarak a wiyanam so woni hakkude yo wiye mim wadde o monɗon to ko sakkiti o wiya mimarak ga ko hakkunde waɗama mbiya mim a wiyanam alif so woni dow yo wi alif jowiɗo
ndeke a yi allifu arti ɗon mon tawi omon faydo dow ɗon nunorak tan ɓeydi hen nan ɗon wadde a faami windande nde hande e hewde ko ara tan janguɗa e ha tongu woni ndeɗo ɗum ɗo tan janguɗa han ɗum ɗo janguɗa han ɗum faami ara ha tongu nunorak wimo noon ara waylatako ha tongu e ha cewɗo nandi nunorak e juburna nandi wadde ara waylatako ha tongu so woni hakkude ene wiye ha cewɗo juburna e nunorak ko gotum ma jango juburna a jangi e nunorak wadde ma andoy ko wiyete juburna wadde gandoya juburna e nunorak ko gotum kadi kaɗen ɗo kadi hade men jiiɓoyade allol mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah noon yo Allah en a jiiɗi jokkade heno mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li mo français o jiya WhatsApp o ngara kala indema yettode ma ka jiɗo jangude ngara janga a yiɗa jangude gasi jangoɓe janga yo Allah wallu yaren en kayen ɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam numéro o nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o nani jiya WhatsApp o a noon jiɗi jokkade Dental Dine TV nan ɗon ɗum bindata Dental Dine TV jiya YouTube o jaha mbaɗa abonné nan ton ko heewi ko jangono ko ɓennuno nan ton mofti walla ko majjirma jaha ton tawa ɗum toon kadi mbaɗe hen balle moɗon e jingere moɗon mbaɗe hen balle e jingere mbaɗe hen balle e jingere yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondindere bowol wassalam